manda so hakkille mane hen semaine bennudo a haali hen biida enen bibbe biibe ben jidi famde do no e bibbe biimi e wiimi e wiimame pulaar wadi go calte sa ƴeewi joni gondo to Cameroun e gondo Nigeria o e gondo Centrafrique o gondo Burkina o gondo Ghana walla gondo Benin o walla gondo Lagine o e gondo Mauritanie e Mali ha yetti Niger a ƴeewi kadi wonɓe ha Guinée Bissau ɓe kala hen kalɗo won kelmeni ndi ina serta ɗemɗe ɗe ne certa won kelmeje goɗɗe tawa ɗe gana goote won inɗe goɗɗe ɗe gana goote hoko waɗi ɗum goto fof to jooɗiɗo jogui ko leƴƴi ɗi hoddi leñol noon sa hodde muɗum a jiggoto e mum jiggoto e ma saɗa jiggo e neɗɗo noon ina jiggo e maɗa e wajibu wodan ko jiggiɗa ko tawde on hoddani e ɗin leƴƴi e ɓenne ko jiggoto toon ko nandata ana wodi ko ma baddon balɗe nde goto fof anda ko oɗo wiyata nde ɗo hunde maniri ko nde ɗo hunde maniri to ami foti wonde ko ɗum waɗi ha wona hedde balɗe sappo e joyi ha lewru hantine batton famodirde goto fof ko haalata ɗum noon won wiyoɓe mbimi won wiyoɓe wiimi won wiyoɓe mbimami ɗum noon addi mbimi wiimi e wimami mais wimami wona pluriel wayno joni enen to men ɗo joni sa wi mbimi joni sa wi après jomum lamditimama ko mbiyam wimama ala wona baɗal ɗimmit ngal mi wi'inoma mi wiitima ɗum woni ɗimmiti wiiti eyyi mi wiitima mbaɗme mbattume jaame jaatume hono joni sa wi neɗɗo joni fadam ko lawol gotol kono sa wi fattam ko fadino adan ɗum woni ko baɗal ɗimmit ngal fadam e fattam fo wona gotum ala fadam ko lawol gotol tan o wima ya fadmo kono sa fadi noon ha juuti a wayno kaɓɗo ni a nodditi kam téléphone mi wima ha joni de fattam a fadino adan kono fattam gongol mais parce que a watti e haawo a watti en haade ko hunde ɗimmitde garme gartume patme pattume noon pulaar yarata kala nde nanɗa pattume walla gartume walla jaatume walla mbitume ɗum koko ɗimmiti wona gotol tan mbiɗa a wi gotol a wi gongol wow eyyi